ndaka kala ku muji mujina ka ha muji ha bada mujinta ay ko ne ha ke ne di ne hi fuf ne hata bonande e boni mu en heddi wonde boni o te feccu sikki boni ko corona aduna salima welde e welde mu de wonno ko weli hen ko be belaka welnudu dum ha wela dum tagi ko welno weli hen ko hande welata wana goddo ko hore ma tan pelata kala saha yeso loto gondi hakkille sedo bernde uddo suno nims en cerata mide namdo dum holto yumtata sarena ke waylude ka gonka en medata be e dingre ha tatabal jamma hirobe e gede puyde yedundirobe ko heewi e bondi ko be jirobe subaka finirobe wirtube leje nyallobe be kabata hajuji ha bada be kabata ko mujji hen ko gollude kay be njabata wadobe ko ngakki kala joodi de hen rendo sirlu moftata be ko boni nangiti nelti ay bindirobe denti tikki ko ko belti en toñoobe yennobe kecci jalkitobe ko mujji waylitobe be natal bongal ayaw ko boni sarobe be funtobe ngoni fenobe ko boni ndarobe cangarti wadobe am ngurndam tam ittani wonde ko fibino feedi ko fiptade kay mi fiptani on jajjidde woni koy julde e der juma anno kay soko seeda mofta jikuma kono ko gede iblis tan puntuma be wonbe jawti ippubi kiraade dum kay ko belade goniraade yewbe hen pawndira waptuji e kulani jeebe kimmiraaji e haajuji yonti nde yimbe mbayloto edi jikkuji boni ne mbaynoto ngal kutorgal ngal bonani wonande jiddo jammude e humam binnagal hore mum dandude on jiddo wonde ko mujji raddude wittude gede aduna andude bebe pamani lenyol ene wayi jukkundirde hen danniibe ene mbayi besku nafundirde hen rendube golle ene mbayi haltide hen wuro walla diwan fewjide hen pelle nafundire hen peje mujji mballundire hen cinondire hen beyto cinnondirde hen kono yiyama koko wayli dum kam no wayni e kutorde gardunode kutorede ha yimbe bawo kutundirde kono ala jidube ha leñol kutortobe beydi ko kutundirde on natirde hen doli sibabunde goddo nati jejjiti on ko liggortobe dum e ko yaawi kanko wanna e jumre makko o seraani to joodi kala bernde no bujjo yeedaani ngannden e kutorde ala en potani woto hersu namdo on gandudo so tawi a finenaani sabu majjere gila hanki e felo dirtaani o yaadi ene membo tan woni ko siraani e kudul musa tambu